jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko talata 2 lewru décembre hisan ujunnaji ɗi nogas joyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar États-Unis guidoɗen ha kanko Donald Trump mono waɗa peeje fof kadi pour rapport enquête baɗeteneɗe makko ko fati dossier ji ɗi o nawno galle makko toon to Florida beele ne wasa yaltinede hande toon to administration makko kanko Donald Trump tuggadi kadi ko Christine Noemi windi e poste muɗum ex wi wonde ko en wani ko wajima Donald Trump e wani ko Donald Trump jabinimo oɗo sa joni maɓe duttina kene wona leyɗele capantati walla capantati ɗiɗi ƴewtade yimɓe muɗum wonɓe ɗo États-Unis pour enquête ɗumen so tawi mbaɗi bonandeji pour yaltinde ɗumen ɗo États-Unis habaruji men international ma nawi en toon to Moscou hono kamɓe délégation Amérique naɓe yanoɓe toon joddiɓe kanko Vladimir Putin en wayno ala nanodiral jaltugal e ndeɗon jonde ɗum noon ɓe jano toon ko ƴewde kadi proposition ngaji ko fate no jam dañira toon to Ukraine habaruji men international ma en cagui toon to Mauritanie ɓe nangonoɓe ɗum noon caggal seppuji baɗnoɗi sibabunde ñalawma mbiyat sunare 26 lewru novembre ene wayno wonen o paabi kono won hen hande ɓe goppa ɗum noon ma en keɗo Abdourahmane Guissi o wawa caggal nde o haalde kadi yimɓe kadi jaaɓe juɓɓudi ndeɗo ɗiɗo événement ji toon to Nouakchott ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni e desuji muɗum jarama ma en gartu joni joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiira moon hande ko ñalawma talata awdi ko 2 lewru décembre hisan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi waktu ko joni gonɗen ko 7h30 ɗo e Mason non Cincinnati Ohio ɗum noon toon to New York ko 7h30 toon to Paris joni woni ko 1h30 toon to Nouakchott ɓe jaara joni ko minute 30 Mason joni température gonɗen joni ko moins 3 degré ɗum noon e wayno ko température ma ɓeydo tallade kadi hedde 2h du matin ma température yaha moins 7 degré ɗum noon kadi ko noon wonirta ha wona hedde 7h du matin température ma montu seeɗa wona moins 6 degré ɗum noon ñande so nangi fuɗi janggo fuɗɗirte ko température ne yaara moins 6 degré awnaki ma nguleyki yaltu seeɗa hedde midi walla 2h kihiɗi ko nden température wontete 0 degré wona 0 degré no monta noon ha yetto kadi 5h kikiɗi o fuɗɗito tellisade kadi donc ene wayno ko jamma alarba kadi garoɗo température koko ɓeyto tellade kadi ha wona la même chose kono noon ɗamina kam neige en jogori arde ngai neige on wayno ko hande subaka e haaji balɗe garoji ɗe kadi ene ɗo ha altini garowo ɗaminaka kam neige ma nangi yaltu seeɗa ko noon janggol ma hewan donc alarba yontere aro nde en ɗamina kadi ñande alarba nde en neige ma fuɗɗito ɗum noon hewata doole kono ma neige yaltu kam kono noon kadi mo ardi janggo to New York ɓe gondi joni ko 3 degré donc ne wuuli seeɗa toon to Nouakchott ene wayno ko 20 degré ɓuuɓol amen gongol gagol ko kañum yettoyi toon to banggue Afrique ɗum noon ko kettuɗo e océan Atlantique toon to Paris ɓe gondi ko 7 degré habruji moɗon e ɗemgal Pulaar tugnade kadi ko yetti toon ummade to tugnade ko winda toon e ABC hono kanko Donald Trump woni koye wadde peeje fof beele hono kanko juge kanon gonto toon to Florida beele on wawa salade yaltinde kala rapport aji ɗi ganduɗa kanko Jack Smith noon ko enquêteur noon ɗo mo kanko Donald Trump ko fate document ji biyeteɗi classifié ɗi o yaltuno guila hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go nde o yalti Maison Blanche nde wiya o nawi ɗiɗon document ji toon to galle makko Florida donc tugnade ko yalti hono kanko juge kanon ene wayno ko guila Donald Trump laamay ko kanko walla makko wino wonde ko Jack Smith toɗɗedemo yo won procureur spécial ɗum ko hunde nde ganduɗa en kanko hoore makko famani ɗum ko hunde rewde lawol way wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump oɗo saa joni wono waɗa peeje fof pour wadde pression en ko hono kanko juge kanon kadi siftini ɗon ko kanko woni kanko Donald Trump ko kanko adduno ɗum e jonde muɗum nde woni ɗo ɗum noon koye mandat makko gadan donc woni wadde pression ngaji oɗo saa joni e juge kanon pour hoto jabba
kala rapportaji ɗi ganduɗa parɗo e ñawoji walla enquête aji ɗi kanko Jack Smith waɗan non ko fate Donald Trump hoto yaltini hande kabruji men États-Unis tugnadi kadi ko winda toon to ABC News hande hono kanko Donald Trump laamu makko ene wayno oɗo sa joni wiyaɓe o seeki ken wona ko famɗi fof ñawoɓe jeetato ñande altinde toon to New York ɓeɗon ñawoɓe noon e tugnadi kadi koɓe haali ko yimɓe ɓe ganduɗa en kañumen koyemen liggotono ko toon to New York ko toon to wiyete 26 Federal Plaza ɓeɗo ñawoɓe fof noon ko sibabude kanko e wiide mabɓe ko administration ko yimɓe ɓe ganduɗa en ndewani agendaji mabɓe ken ñawo goto ene wani ko jeeyaɗo toon to o hawi biyeteɗo Tanya Nemer ene wani kañum hoore mum ko neɗɗo liggotonoɗo e bureau ji immigration ɗo e Ohio ene wani ko kañum hoore mum porti plainte wi wonde ko ñande altinde kanko Donald Trump no o sekiri ɗum tan ko sibabude kañum hoore mum non seulement ko démocrate wonno mais kañum hoore mum ene wayno kadi ƴewnode hebde poste politique ko fate taw ko parti démocrate ko way wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump oɗon juge koko portimo plainte wi wonde ko sekira ko sibabunde discrimination kanko oɗo juge ene wayno waɗi no portino plainte goomu laamu toppitiɗo ko fate bureau toppitiɗo ko fate rende ko fate liggotoɓe io donc oɗon bureau ene wayno ko caggal nde porti plainte o ɓeɗon bureau nam jaabi mbi wonde ko cali haɗade ka makko kanko oɗo juge biyeteɗo Tina Nemer e wiide mabɓe kadi mi mbi wonde ko titre jeeɗiɓe mo haali o en pour wonde kanko oɗo juge ko sekira ko discrimination e wiide mabɓe kam ngal ɗon kulal ala fof ko haɗata ko fate discrimination pour neɗɗo sekede surtout yen taw ko liggotonoɗo ko fate immigration e jaabuwol avocat ji makko kanko oɗo juge ɓe mbi wonde ko ala fof ko woni e constitution mo États-Unis kene wawi rokkude gonɗo e bureau fof guila président hay bawɗo on fof haqqi wonde wadde hunde tugnade kadi e suɓade babu no holko goni ɗum noon ko ɗum mbiyata discrimination ko wawi wonde fof kanko Donald Trump kan administration makko ko winda ABC News ene waɗi ñande altinde ɓe ceeki yimɓe sappo au moins taw ko ñawoɓe wonnoɓe toon to New York donc e tugnade hande ko article o haali mbi wonde ko fuɗɗi ko tan ha fayi joni ene waɗi kadi ko famɗi fof temedere neɗɗo taw ko ñawoɓe ceekama e département ji kewɗi ɗum noon ko sibabunde wonen ko ceekama wonen ko forsama yo démission wonen ko forsama yo jaarote ɗum ɗo fof ko agenda mo kanko Donald Trump woni ko ƴeftude joni ñawoɓe taw ɓeɗon ñawoɓe wiyete ko ñawoɓe liggoy men ko wadde ɗon déportude yimɓe ɗum noon ko ɗum woni ABC News ko habaruji men hande États-Unis tugnade kadi ko wumi toon to journal biyeteɗo Le Parisien hono kanko Donald Trump pour la première fois tribunal fédéral kañum hoore mum waɗi dartini nomination ngaji makko kanko Donald Trump nomination ngaji noon ko poste uji ɗi ganduɗa mbaɗi fayida ɗum noon e tugnade kadi ko journal o windi wonde ko debbo goto mo nomno ɗum on kadi ko avocat makko spécial kadi ko neɗɗo ɓaɗi ɗum omo nomno ɗum e kanko hoore makko waɗi cérémonie pour kañum hoore mum beele ne ƴefta service ɗum noon ko ñande 26 lewru mars on nomno ɗum oɗon debbo noon ko biyeteɗo Alina Hababa tugnata hande koɓe kaali mbi wonde altini ɓe ɗo hono cour d'appel fédéral goto kañum hoore mum wi wonde ko kanko Alina Hababa donc mennoɗo wonde avocat mo ko personnel kanko Donald Trump wawa wonde procureur fédéral toon to New Jersey e tugnade oɗo tribunal ko haali ɓe mbi wonde ko ñawoɓe wonno toon ɓe mbawi ɓe gonɗinde ñawore wonde tribunal district goto wino wonde ko oɗo nomade oɗo poste ene wayno ko nomination makko ko hunde yaɓɓude kuule fédéral to e ɗo États-Unis surtout yen pour nometede ko fate poste uji ɗi taw yimɓe liggotonoɓe ngala hen e wiide mabɓe kadi ɓe mbi wonde ko yimɓe so liggotoɓe ngala e poste goto mo ganduɗa enen neɗɗo foti nomeden ko neɗɗo poɗɗo wonde adjoint muɗum foti wonde hen ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde hesere wonande cour d'appel taw surtout cour fédéral d'appel en kañum dartini nomination makko kanko Donald Trump tugnade hande CBS News ko haali hon administration makko kanko Donald Trump et surtout département Homeland Security toppiri ko fati immigration oɗo sa joni kadi en wayno ɓe ɓeydi ñaññinde haala mabɓe surtout ko fati en immigré ji ɗo e États-Unis tugnade ka hande habaruji gommiɗo tan mbi wonde ko sibabunde pellugol bandugol toon to Washington DC ɗum noon ko gardeji ɗiɗi fellunoɓe toon pelluno ɗumen o jeeya toon ko Afghanistan hono kamɓe gouvernement ko makko kanko Donald Trump nene ɓeydo yañude oɗo sa joni pour ankidde yimɓe immigré ji ko wonno ko 19 leydi ko joni watti ɗum leyɗele 30 ɗum ɗo fof en wayno ko e wiide mabɓe kadi ma ɓeydu yañu ɗum ɗon e tugnaɗa hande hono kanko gardiɗo Homeland Security Christy Noem ko haali o wi wonde en wayno ko oɗo sa joni ɗum ko recommandation ngaji ɗi kanko hoore makko ɓe mbaɗi pour yo Donald Trump yamir ɗum wonde ko leyɗele poɗɗe enquêtede walla yimɓe men fotɓe enquêtede yo yetto e 30 leydi walla yetto e 32 leydi ɗum noon ko caggal nde kanko Christy Noem nde fotti e Donald Trump ɗum woni ko posti toon e page makko X ko wawi wonde fof ɗum ɗo en oɗo sa joni ɓe jiiɗi ko kala ɗeɗo leyɗele ɗe ɓe mbawi désigne kala yimɓe ummotoɓe noon
oɗo sa joni yo kadanade leydi ndi e wiide makko kadi ko o wi wonde ko kala ummotoɓe ɗeɗon leyɗele o fawi hen kuddi ngara e leydi mabɓe en wayno ko gaddata ɗo en tan ko yimɓe waroɓe dawaɗi e kadi ko yimɓe bonɓe ɗum noon ko kanko Christy Noem haali ɗum kanko administration Donald Trump surtout ko fati immigration eɓene continue hande eɓene mbaɗa gueɗe ɗe ganduɗa en ko kala koɓe jinno wadde agenda mabɓe siftinde on tan ko gilla ñande alhamis ɓen ɗo kanko Donald Trump mon waɗi déjà pose kala ko ganduɗa dossier ji ɗi parɗo immigration gonno ɗo États-Unis ɗum noon ko gila yimɓe namdoroɓe sornade ɗo en ha yimɓe waylude kayitaji men gonta résidence ha demanduji yimɓe yiɗɓe wonde citoyen ji ene wayno fof koko dartina oɗo saa joni tungnade e jamiroje kanko Donald Trump o neldi ɗum toon to immigration. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. Habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Moscou tungnade kadi ko winda toon to radio France international hono kamɓe délégation Amérique naɓe yanoɓe toon ɗum noon ko kanko Jared Kushner ɗum noon ko isum Donald Trump e kanko kadi Steve Witkoff ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa nelaɓe toon pour yo poto e makko kanko Vladimir Putin et surtout addude dossier pewnitaɗo walla proposition pewnitaɗo mo kanko kamɓe Amérique ɓe mbanno caggal nde kamɓe leyɗele Europe e leydi Ukraine nde ɓe ndendi ɓe mbayli dossier surtout henno ko fati hen koɓe mbawi jabde holkoɓe mbawi salade kadi pour beele guerre nde darto toon to Ukraine donc tungnade ko yalti ummade toon to Moscou caggal nde ɓe jooɗi ken wona heure uji 5 ene wayno ko oɗo délégation kamɓe ɗiɗo américain ji e kamɓe kadi e kamɓe russinaɓe ɓe mbawani hawrude hay toɓɓere wotere ko wawi wonde fof ene wayno ko tungnade konngol makko kanko goto e conseil ji Vladimir Putin biyeteɗo Yuri Uchakov o wi wonde ko wayno ko weltima no fewi gostodiral hakkude ɓeɗo joɗinoɓe toon table gostodiri ɗe mbaddi ɗe ɗum ko gostodiri badde fayida kono wi wonde ko hawnaki ngal ɗon kaldigal kadi ma ɓeydo yesso oy kono ha oɗo sa joni ɓe ala fof ɗo ɓe ɓeydaki yadude yesso fate holno caɗele gonɗe toon to Ukraine holno dartirto tugnade hande ko ɓeyden o wi wonde ko ɓuuri wonde teskite tan ko ɓuuri wadde fayida tan wonde ko au moins délégation aji ɗi fof walla haalanoɓe fof mbawi wiide enen jogui anniye ko continde haaluji ɗi pour beela ko kawrita ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinde on tan ko banggue européen ji surtout kamɓe Ukraine ɓe mbawi wiide wonde koɓe beelaka proposition mo kamɓe Donald Trump mo addanno Ukraine e wiide mabɓe kadi ɗiɗo proposition ngaji ko gueɗe ɗe ganduɗa toɓɓe kanko Vladimir Putin ko ɗum yiiɗi surtout yenno yidde wonde ko leyɗele ɗe occupe gila hitande ujunnaji 2014 ha e guerre o fuɗɗi ko hen yantude leyɗele goɗɗe kadi Ukraine foti hoppu ɗum fof il faut ko wona en jimade Russie e wiidemo kadi wonde ko alay saago Ukraine naɓe mbawa jabde wasde hanke ɗaɓɓude nadde OTAN e wiidemo ko kadi alay saago Ukraine naɓe mbawa jabde kewindi armée mumen wasa ɓurde 600 ujunere ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa fotani jaɓede ko wawi wonde fof ɓe ɗum waɗi ɓe mbaɗi waylo e nder ɗiɗon proposition ngaji ko ɗum woni ko kanko délégation mabɓe kamɓe américain ji nawno toon to Putin ko wawi wonde fof jaɓa ko oɗo saa joni e wiidema ko kanko Putin kadi wi wonde ko Europe naɓe paamo yiiɗa waddude hay goto Europe naɓe kono so tawi leyɗele Europe jiiɗi ko waddudema ko guerre kanko woni prêt e wiide makko kadi wi wonde ko ene wayno ko kamɓe leyɗele Europe ko kamɓe puɗɗino haaldude makko gila tan soɓe goytima oɗo saa joni ɓe mbi wonde ko ɗiɗo haaluji kalteɗe wono kamɓe Europe naɓe mbaɗaka hen ene wayno ko kamɓe jaltino hen koye mabɓe ɗum noon en wayno ko wawi wonde foof oɗo saa joni haala ka woni ko hakkude kamɓe américain ji kamɓe Ukraine naɓe e kamɓe kadi Russie naɓe ko ɓuuri hewde hen noon ko haaluji ɗi ko ɓuuri wonde ko hakkude kamɓe Ukraine e kamɓe Russie habaruji men international toon to Sénégal e tugnade kadi ko yalti toon to journal biyeteɗo Seneweb ono neɗɗo goto biyeteɗo Sana Manjang ɗum noon ko lieutenant wonno kanko koye armée Gambie wonno kadi koye yimɓe ɓe ganduɗa groupe wonnoɓe jimadi Yaya Jammeh kadi koye groupe yimɓe ganduɗa gandira tan ko warde yimɓe kadi ko jiilotono oɗo saa joni foof ene wayno o nanggama toon to Bassen ɗum noon ko toon to Sénégal hakkude frontiére hakkude Sénégal e Gambie ɗum noon nanguima ko armée Sénégal e wiide mabɓe kadi ene wayno ko nanggugol makko nanggugol makko kadi ene wayno walliɓe kamɓe armée Sénégal hutorade sécurité no fewi e kadi ene wayno fortudemo ha tottamo hono armée Gambie naɓe ɗum noon ko tungnade koɓe kaali mbi wonde ko ngal ɗum gostodiral waɗi ko hande 2 lewru décembre hitande ujunnaji 2025 ɗum noon ɓe mbi wonde ko kamɓe autorité Gambie naɓe ɓe mbawi kadi weltade wonde ɓe keeɓi oɗo en ko mbiyata fugitive ko jiilotono ɗo oɗo dumuni foof kanko noon on nanga koye laddeji Casamance e darrode yontere ɓennuɗo nde ko wawi wonde fof kanko nanggugol makko kanko lieutenant colonel Sana Manjang ɗum noon kadi rokkedemo kadi
honno dediɓe gambinaɓe ko hunde ko toɓɓere mawde wonande e surtout en e ruttitade wonde ko caɗele bonno toon to Gambi e dumuna laamugol makko kanko Adama Barrow toon to Sénégal kadi tinama wonde ko haaluji ɗi belani hakkude mabɓe kamɓe saɗiyankoɓe toon to Sénégal donc e tumnade ko tina wonde ko en wayni ko haaluji ɗi mettuɗi woni garino hakkude mabɓe kamɓe député ji parti laamiɗo toon o e kamɓe député ji kadi lunde wonde toon ɗum noon e nder konngol ngol ƴefti kanko biyeteɗo Jimo Soumaré en wani kani o jaabima haaluji ɗi ganduɗa en haali ɗum o wi wonde en wayno oɗo sa joni ko porto plainte ɗum noon ko dentinowo hono président assemblée nationale o pour gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe parti laamiɗoɓe mbaɗata e gueɗe ɗe kadi ko menace uji e ɗum ɗon ari ko caggal nde kanko biyet Mayobe Mbaye ko kanko woni coordinateur hono jeeyaɓe parti Pastef nde haaluji ɗi ganduɗa en wiide wonde surtout ene ɓe kalano oɗon saa ko haqqi neɗɗo député kamɓe saɗiyankoɓe jogui pour wasde tawtorede ko fate e woteji o haali haaluji kewɗi o wi wonde haaluji ɗi haalɗi o wi wonde ko o wi wonde e wiide makko kadi o wi wonde so tawi tan kamɓe opposition ɓe batti ko ɓe mbaɗi ko pour wasde tawtorede surtout en séance uji ene wayno ko kanko hoore makko maw yamira sukaɓe ɓe addude jaabuli nandude e kala koɓe jiiɗi wadde foof o wi désormais wayno ko guitel yitere par yitere ñiiri par ñitere ɗum noon firti wonde ko kala ko ɓe mbaɗi ma battu e ɗum noon kadi ɗiɗon haaluji kadi wi wonde ko ni wayno Ousmane Sonko ala foof ko nanani toon nde ari to assemblée nationale tini kadi konngol wi wonde onon député ji walla onon sarɗiyankoɓe oɗon mbawi lundade kono noon o wi hankkadi min jaɓata wonde ko kala ko woni ƴettoje walla kala ko woni takki ɗe ganduɗa ɗe takkoton min nde ɗum ɗo fof noon ko haaluji ɗi belani kanko député sarɗiyanki biyeteɗo Jimo Soumaré ɗum wonde donc o neldi kankude konguɗi e surtout kadi o haali hen haaluji kadi wi wonde ko neɗɗo jaaro nayejo jaaro hakkude duuɓi 70 duuɓi jeetati haaluji haalde ɗiɗo haaluji ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en fotani fewde kadi o siftini wonde ko kamɓe député ji lunde e kamɓe député ji parti au pouvoir laamiɓe fof kamɓe fof ko Sénégal naaɓe gotaniɓe ko kamɓe mbaɗi toon kamɓe goto mabɓe fof ne jogui droit haalde walla comportade no weliri ɗum tawde kay yaɓɓani kuule oyi ɗum noon donc ne wayni ko haaluji ɗi o haali ɗi ɗum noon ko wasde jogade gandal ɗum noon donc enen fof kon Sénégal naaɓe kenen fof en jogui hen droit eɗen jogui droit kadi teddinede enen fof gotana yen garɗo en ko wawi wonde fof ɗum ɗo oɗo sa joni hono kanko Elhadji Malick Ndiaye o jaabaki taw ko fate kaɗo haala habaruji men international cakkiɗoɗen ko toon to Mauritanie ko siftin toon tan guila ñande 27 lewru novembre hitande ujunnaji 2025 ono kamɓe toon to Mauritanie ɓe mbawi no lollinde ñalawma 27 o ɗum noon ko hollude weltare mabɓe kamɓe laamu ngu sibabu oɗo ko ñalawma manditare kono noon ene wayni ko yimɓe hewɓe kadi ceppino kadi yimɓeɓe caggal mum nangga hen yimɓe nangganoɓe noon ene wayni ko oɗo ñalawma hande won heddiɓe toon ɗum noon ma en keɗe hono kanko Abdourahmane Guissé caggal kadi nde jokkodiri e won yimɓe won famnude yimɓe holtoɓe jarata oɗo sadio fate caɗele ɓeɗo nanggaɓe sibabu dari men en ceppa tumnade kadi ene wayni kono noɓe kaali Abdourahmane Guissé bisimilla ma. Abdourahmane Guissé radio Jowol Sare hasim mataw koko jokki tan kadi ko jinnoɗen ko hen e nder 28 novembre o wawde hollirtude sunare nde e wiyannoɓe wonde sunare natti wodde walla ene cuura ɗum ko ɓeydi yaajde tan donc noon yimɓe meɗen goppaka woni goppaka ko worɓeɓe hay goto mumen yaltani e oɗo saaha woni goppaka ko rewɓeɓe hay goto anda hen koɓe goppira par ce que so yimɓe ñawama so tawi ñalli tribunal ne foti wiyede ko ɗum ɗo jagguira ɗon ko ɗum ɗo goppira ɗon kono ha joni yimɓe jiyani ko guila ɓe gayni audition mabɓe maɗo hedde 1 heure ha waktu moɓe ummi toon o ha ko woni hen donc wiyata tan ko enen foof yen keddo e jerminade en gon vigilant ko waɗete ko ganden wonde eɗen poti toujours jokkude darde goho kamɓe yaltuɓe ɓe alhamdulillah rabbil alamin ɓe mbawi galleji mabɓe kono kadi hoto goppen walɓe e commissariat ji ɓe par ce que darde nde ko wotere ko enen foof kadi ndendi ɗum e donc batten haqqillaji ko mbaɗannoɗen jokken ɗum wadde commission ngaji ɗi hen jokka wadde ko mbaɗanno ko donc ko ɗum tan e oɗo saaha kettodiren ɗum jokka ɗum noon bani men debbo honorable député Salimata ko kañum yuɓɓinanno gueɗe ɗe foof
bandiraɓe eɗen kucciɗo hen e salamata dia député no moƴƴi kadi ɗum labtine saabu hannde subaka eɗen nganndi hanki no ɓe mbino kaw lo yalti subaka 7 heures du matin ɓe noddi ko nene maymouna ɓe noddi kawlo mbi kawlo e artu commissariat taw hanki siifi wiyama yalti firti ko haydara laaɓani e gueɗe ɗe eɗen nanggui hannde ko gonga Dieynaba Diom no wonde nene baalal woni Maymouna Sall ene wonde Mariame Sy ɓen kooti galleji mumen ko noon mbiyeten seɗen kala mbiyen ɓe joftoyi kono Allah tan andi janggo koɓe jogori wadde ko labti en jeeyi commissariat ji foof en tawi kam taton keddi ha joni woni Keita Mokhtar Keita e wonde Abdallahi ene wonde Diaw ɓen taton en mbaali no wiyete e nder commissariat ji tati ɗi certuɗi goto fof waɗa koye commissariat goto eɗen kadi jiiɗi wiide bandiraɓe yo mbattu hakkille no feewi Abdallahi ko neɗɗo mo ganduɗa fiyama no feewi manifestation ngaji woni seppo ngo ɓe piimo haaɓe gañimo guila ñalawma gadini yimɓe jottimo jiino ɓandu ndu no ɓuuti guila nden o yaltinaka o yahani safroyede ɓe gaddani cafrowo ɗon yimɓe yo kala gonɗo e haalde kala gonɗo e bayinde yo haal ɗum saabu ko gañaɗo omon toon mo tiiɗi ɓer noon kono ko gañaɗo no feewi no feewi no feewi ewo joni noon golle jokkat tan janggo kadi yimɓe so pini ƴeewo holno poti jokkude golle ko wawi wondema fof kadi so Allah jaaɓi yimɓe kumpodirtama haale kono goho foof yo jottoro ene wawi yaltede ene wawi arede kala noddaɗo fof kadi yo ar firti jiɗa wi tan ko haalaka gasani haala ka ka gasarani haala ka gasarani joni taw ko Allah kono haala ɓeɗo nangganoɓe ka gasani saabu ha joni won walɓe commissariat ewa haala noon ko umminno en ko ɗum kam eɗen gandi koko jokki gasani kadi gasara joni eɗen cikki ɗum ko wawi wonde en foof holno foti ko yimɓe pot darde min mbeɗa sikki ɗo yimɓe jarteɗo go foof yo haal mbawɗo haalde yo haal kadi yuɓɓinnoɓe seppo ngo mo jokkodiri ɓe ko woni jus ko enen non wiyete avocat ji ɗi walla hay yettiɓe so yimɓe jottima commissariat mbiya jomumen kamɓe gañimo yooɓe cafrum ɗum ko ɗum woni hannde haala meɗen so yi haw yaltoyi noon kadi ma yimɓe ƴeew kala ko foti waɗete hen foof ma no ɗum wiyete yuɓɓinnoɓeɓe ma kalan yimɓe garta yimɓe kalan yimɓe holko Abdoulaye foti waɗnede mbaɗa sikki kono hannde ko ɓuuri tengtude mbaɗa sikki ko wiide tan yimɓeɓe on Abdoulaye ko gañaɗo o fiyama ha muusi ɓandu ndu ko ndu ɓuɗndu o sellani teɓe aɓen ballinimo toon balɗe hannde 4-5 hay goto yettakimo e docteur eɓe walla goɗɗum ɗum no tundi hakkillaji yimɓe no feewi Abdourahmane Guissa jarama hande toon to Mauritanie en tugnadi kadi ko winda e journal biyeteɗo cridem hono kamɓe fedde wiyetede AVEPAD ɗum noon association agir pour le bien-être des enfants des personnes âgées et des personnes déficientes ɗum AVEPAD ɗum noon wani ko nder déclaration mo mbeɗi ɓe kaali kadi ɓe ciftini en wonde ko constitution mo leydi Mauritanie ene rokki no waɗi garantie liberté ji individuel ɗum noon e ɗiɗon liberté ɗi jeeya hen hono hakke goto foof wawde seppude tawde ɗiɗon seppuji kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa jaaduɗo e lawol e ɗum noon kadi ko haqqe mo mbiyata fondamental mo goto foof jogui donc en wayno oɗo sa joni kamɓe oɗo association eɓe mbiya wonde koɓe diwti kadi eɓe cali wonde ko ɗiɗo ɓeɗo nangaɓe toon to Nouakchott sibabude kañumen koye men garine ceppa tawde kadi ceppugol ngol ko droit mumen légitime tawde kadi ko ceppata ko respecte loi ko wawi wonde fof kamɓe on ndeɗo fedde ɓe mbi wonde ko eɓe condamné ɗeɗo nangue e kadi ene wayno kadi eɓe ɗaɓɓi ko yacci ɓeɗo fof yo goppiti pour beele ne wawa wallude dejere to Mauritanie e kaldigal ɗum ɗo kadi ko gueɗe baɗe ni potani wonde toon to Mauritanie wawa wallude ko wiyete en dejere to Mauritanie e yewde kadi kala ko woni solution pour tension ngaji goni toon donc wiide mabɓe kadi woni ko ñande 27 novembre ko continue toujours wonde symbole caɗele toon to Mauritanie hande kawrital wawi dañede tawde kawrital ngal kadi ko reglude saaha musɗo ɓennuɗo saaha musɗo mo ganduɗa hande solution mum dañaka ko wawi wonde fof kamɓe AVEPAD e mbawi wiide wonde ko oɗo sa joni eɓe noddi jadiɓe hohoɓe Mauritanie fof e kala joguiɓe kadi anniyaji moƴƴi pour yo mbawa wadde peeje fof pour enen daña feere moƴƴere wawde addude jaam e feere nde kadi taw ko feere nde kadi ko taw ne wawi wallude Mauritanie naɓe fof haaldude dañde justice e dañde kadi hawridde ɗum noon e wani ko kamɓe association bindi oɗo article
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogan noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo jamma talata 2 lewru décembre hitande ujunnaji 20 gasi haalaji yen mbaala jaam ha jankare on jarama